yidde koye moon yo hoɗum nde taw noon so neɗɗo wi leñol ngol ƴeewa ha ganda somo yiɗi hoore makko somo yiɗi hoore makko tan tawata ko womo yiɗi leñol ngol koko gonga ɗum noon ngal ɗo ɓe gandirino ko eko nanirtamo ko eko jiirino ko eko gandirino ko enen foof eɗen gandi leñol ngol ala ko jaranani mo e aduna hunde fof waɗama e leñol he o fiyama sababude leñol ngol o yennama sababude leñol ngol o uddama sababude leñol kono hultani o hebbani o haaɓani o woppani ɗum ɗo fof noon so neɗɗo rewi ɗum hawnaki ma Allah hokku ɗum daña ko dartata ko ɗum noon eɗen mbiya gorko jaalalo o bisimilla makko leydi français dendagal ɓi gamanajo to woni toon e fulɓe ɓe tawɗa ɗo ɓe aɗa wiya bisimilla ma e bisimilla one kadi wona bisimilla tan hakkude yimɓe toon du ko bisimilla gonga e gonga ha yetti ɓerde ɗum noon bisimilla ma jaalalo bisimilla moon pulaɗo keɗo won gorko pullo o addani en koko naftata o addani en koko ganduɗen kadi ɗum ɗo so tawi en ɓaasino hen goto men fof ma yiide hoore mum leñol ngol kadi ma heto hen ko ganduɗa ɗum ɗo kadi koko nawata ɗum yeeso bisimilla ma pullo Seydou Ba a jarama nene Boubou Yaro Ba min calminima a jarama no fewde hen fettoma ɗum noon musidɓe bandiraɓe moni kala e moon caggal jettuɗo Allah welaɓe min calmini ɗum to salminte weltoɗo min jiiɗi andin noon tan ko holno programme o lelnira gandon noon ko enen jeeyi foof ko enen dendi foof o ummi koto men o tawi en ɗo to men ken jaɓɓiɓe mo tan ko batten ɗo ko en galana ɗum humpiru mataw ko softede tan e yidde jinggude e yidde wadde hunde ɗum noon minen wonɓe ɗo ɓe woto cikke wonko min ɓuuri on hen malla wonto min keeti hen to goto mo wawa hedde goto mo foof hayso ɗo joni joni andi wonto wawi darade ene fewna ɗum ene moƴƴina ɗum ene yona ɗum wonto wawi hebnuden min dokkan ɗum micro ji min dokka ɗum place o ha timma ɗum noon hamin jinno yettinde ɗum noon dendal ngal gandiron ɗon holno yara joni noon mi haala noon holno jiɗɗiɗen liggorade kadi hamin ñaguri on sibo Allah bandiraɓe min mbasa hebbinde hawlaji micro ji no jiɗɗen liggorade ni liggorɗen noon ko adi foof nokku mo garden ɗo wonɓe tawɗen ɗo won jaɓɓiɓe en ɗo henna sen gayni joni mamin dokkuɓe micro ɓe jaɓɓono hen ɓe bismono hen musidɗo meɗen o jaalal leñol on wiyete ko Amadou Tidiani Diaw ene wonde Saydou Ba gati Saydou Ba salo nde o haalnade hay inni mini ɗo fawa hen uwi ɗon ɗon totti on kadi no jiɗɗon foof ko noon ɗum ne kadi wona hunde wiyamde ɗo hen alay saago yimɓe men wabiniɓe en kewani yideɓe réseaux sociaux ji kono sen dañi hono mabɓe alay saago teddinaɓe kadi soɓe mbaɗini hen koni mbiyanɓe ɓe jarama e dow yimɓe foof kadi ɗum kadi en softinaɓe ne weltinaɓe ɗum noon ma en fukkuɓe konngol ɓe jaɓɓono e musidɗo ko wona ɗum ko eɗen jogui aadi so tawi en dente baɗi comme ni eɗen jogui anduɓe eɗen jogui finɓe eɗen jogui alɗuɓe anduɓe men noon goni seeranɓe men waliyaɓe men eɗen kewi hokkude ɗumen konngol gudditara en bisimillahi rahmani rahim wonno noon kamɓe keedi hen eɗen ñaagui onon mawɓe seerenɓe wonɓe ɗo ɓe mbasen waddude kaari ala kaari ballon min janggonon min fati salatul fati duwoɗen puɗɗorɗen bisimillahi rahmani rahim gaydiren alhamdulillahi rabbil alamin ko wona ɗum noon ko eɗen jogui ɗo guindiyankoɓe meɗen ko wayno Gagnaɗo Sow e Hamidou Diaw e Samba Kouyaté hamin jiiɗi hokkudeɓe konngol goto e mabɓe foof daña ko yettini ɗo hen e rendo ngo ko ene nafa ɗum kadi koye men jeeya ko noon kewɗen waɗirde alay saago enenne en mbawa yaɓɓude ko wona ɗum noon ko en mbaɗiran noon tan no waɗirtuno ni ko ha feewa tan ko ha ɓeydo yode gati wonko kalten ɗo kamɓe soɓe gari noɓe kaldata lelo ni eno jaɓirte ni wona gotum ɗum noon kamɓene yooɓe par so Allah jaaɓi ma en dokkuɓe goto e mabɓe foof konngol sen gummima ɗon ko mbaɗɗen ɗo ho foof sen jii hande wayi comme ni eɗen jogui partenaire meɗen o wiyete KGS président makko nan ɗo ko wiyete ko Mamoudou Sy min ko gandumi hen ko foof kanko ko andi hen ko daɗi ɗum kanko andi holto miijo ngo ummi holno lelniri miijo ngo o yaari ko galleji Dakar o liggoto koye leyɗele ko kiram tagui omo waɗa ɗum ɗon ma en dokkumo konngol hasko ko mintaji ɗiɗi o haalanen KGS imo holko yahata dow mum holko waɗi holɓe liggodiri ha ari to ari ɗo joni kanko woni partenaire men kala ko jiiɗen waɗa ɗo hen ko Allah e nelaɗo muɗum e kanko e fedde nde o jogui wiyetede KGS imo waɗi ɗum ɗon alay saago o rokke konngol kan woni sen gummima ɗon noon so Allah jaaɓi paɗen ko yidde haalande bandiraɓe ɓe tan eɗen gandi jaalal leñol Saydou Abdoul Ba Abdou Saydou Abdoul ɓurɗo andirede jaalal leñol a faman tan wonnoon min gona wow micro ji no fewi ko ɗum tagui hamin jiiɓo hen kono an kam a forani saggede mayen eɗen nanamo eɗen jiyamo e réseaux sociaux ji he mayen kal
jibina holnde o jibina holko waɗi holko tagi hande kanko gonɗo ɗo eno o rendinen ɗo enen fof ɗum kadi ene moƴƴi hayso tawi eɗen ganduno malla wonko nanɗen hen kaalen hen enen no gandiren ni ko laaɓi hen ko kanko o lelnira noon ko mankuɗen sellinde hen ko kanko o sellitinani ɗum ɓayde hammon ɗo wonde men natta wonde nanti ganden hol darde makko no wayi hen ɗum noon joni o jiɗɗen hokkude konngol tan mbasen ɓoyde hen ko jaatigueɓe meɗen woni Amadou Tidiani Diaw e Saydou Ba jabbiɓen ɗo henna e galle ST mo gonɗen ɗo henna foyer ST o ɗum noon bisimilla moɗon. ɗum noon ko noon bandiraɓe so tawi oɗo jaatigui wiyama ko jaatigui wuuro ko jaatigui ladde saabi Amadou Hammady Sama Demba tuggude appeto galle ba makko ɗo ha yetti ɗo e leydi France to jooɗi hande ɗo gila ɗum waɗe tete ha watti tertande hoore makko o fini subaka tan o tawi hoɓɓe ɗo galle ba makko ɗo ndege noon so jaɓɓima hoɓɓe walla o bismima hoɓɓe walla woodi ko fewnani koɗo ko tawdu ɗum neɗɗo noon sono hula wuto han ko woni ko yo hulkoroni ko kala ko waɗi ɗo e moƴƴere walla ko waɗi ɗo e yidde walla ko waɗi ɗo e baawal ɗum ko taw ɗum gila hanki tawa hande arani ɗum noon gorko jaake bani buuli tuggude appeto galle ba maɗo ha yetti pattuki ha yettani ma to wiyete beeɗi jimbara ɗo so wiyama Diaw Amadou Hammady Sama Demba pulago on e andi ɗum noon so tawi woni a rokkama konngol dokkaɗa koko tawɗa rokkede saabi ka ta nodda noote haala heɗe nane waɗe jaɓe kadi woda ko nafti Seydi Diaw ɗum noon bisimilla ma. Merci Boubouyer Malal Demba Ousmane. Assalamu aleykum bandiraɓe en calmini bandiraɓe foof debbo e gorko suka e mawɗo o kaldo e mon ɗo wiyete ko Amadou Tidiani Diaw jarani ni Boubou haali ha laaɓi en bismo bandiraɓe arɓe ɗo ɓe foof on mbiyama bisimilla mon ɗo e foyer ST mo yettani sababu noon wawa yettude Allah edi foof emin jetta délégué Soyibou Ba gonɗo sababu ɗo e garal mon ɗo e foyer o emin jetta Allah emin jettanamo Allah ko kanko woni sababu o ko ardi foof eɗen bismo koɗo men o e jaalal leñol kanko e délégation makko arɓe ɗo e foyer ST ɓe eɗen mbiyamo bisimilla makko ɗo e foyer ST bisimilla makko ɗo e Paris enen pop eɗen gandi jaalal leñol heddino ko wonɓe guite mum pawanoke e makko kono ala majjuɗo jaalal leñol kala kay ɓi pullo jeeyaɗo Sénégal Mauritanie Mali titortoɗo pulagu enen foof eɗen gandi darde makko e pulagu no wayni Allah ittimo noon leydi Sénégal addimo ɗo e leydi France enen gasa wonde taw won haajuji gaddunoɗomo kono o ɓitti hen yiidude e ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettanamo Allah eɗen mbiyamo bisimilla makko ɗo e leydi France kanko e délégation makko to ɗum ɓenni eɗen bismo ɗo kadi Mamoudou Sy kanko toppitini en galleji jeeyeteɗi Dakar ɗi onne ma ar hen eɗen mbiyamo bisimilla makko ɗo e foyer ST kala bandiraɗo garnoɗo debbo e gorko kamɓe foof eɓe mbiye bisimilla mabɓe joni noon mbasen junnade hen tan golle ɗe puɗɗo on jarama ɓeydude hen seeɗa tan eɗen gondi ɗo eɗen liggodo e bandiraguel men Dewel Diary Bari ko debbo mo ganduɗa mo worɓe ɓuurani kanko kadi to keɓɗen hande ɗo kanko ɓuuri hokki en cuusal ha heɓde to keɓɗen ɗo hammona caggal ɗo ko minen ponno dardade ɗo beele yiyamo saaha fo ɗo on sorno kono o arat kadi ko garo so Allah jaaɓi eyyi ko wona ɗum ɗon ko fate jaalal mi ɓeydi hen seeɗa hammona ɗo en ha yeeso seeɗa ko mbaɗɗen ɗo hande ko so tawi onon wonɓe ɗo ɓe e guure e nokkuji goɗɗon ɗi onon jiiɗi jodade e makko onon jiiɗi bismademo toon gande minen min jeeya jaalal minen tan janggo e janggo to mbiyeɓe o ari ɗo ɓe jagguimo ɓe kaltirimomo ko enen fof ndendimo hay soko weekend garoɗo won organisme en jiiɗi o ara nokku muɗumen dental bangal komni malla ɓurgal ɗo en ko garo wona minen tan jeeyimo ɗum kadi ne moƴƴi min gandina bandiraɓe min kalana ɗumen ɗum noon gati wona minen tan jeeyimo eyyi joni noon so Allah jaaɓi so no kaldirni ni so tawi won ceernaji wonɗo dokken ɗum micro waɗanen fate sara fati puɗɗoɗen bandiraɓe son tawi ne hawra noon kay
الرحمن الرحيم نبدأ الفاتحة صلاة الفاتحة يلا دفلا بجينا يلا موجنا نقول ده كدي يلا ركن في الدار الجام كهينو الجام انجارم بسم الله الرحمن الرحيم فاتحة صلاة الفاتحة فاتحة صلاة الفاتحة يلا دفلا بجينا يلا دفلا بجينا يلا يتبعنا آمين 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 amin ya rabbal joni o en jaggata micro ni paaden kay gagnado sow dokke mo kongolo haala hen kankone ko yidi ko eyyi ɗum noon gagnado Samba Idi so tawi o rokkama konngol gorko perejo rokka koko foti rokkede rokka kadi koko haani rokkede o rokka kadi koko mama ko en dokketeno e moƴƴi me weltengere Hamad Sile ñaɗu sampuso Ali Hamad Nayere to fereɓe ceegoy wiyete geññeɗe heddo wonde dugge darto ila mecce hawa ñaaki piɗo dokka jumiri garejo sow ɗum noon tuggude e ngaari Ali Woydu Hammadi Barka tan fugure e ngaari huno gay deƴƴe hakkude Woydu Ali Diaɗo e Woydu Ali Sawa Dañƴo gañaɗo Samba Idi so tawi a rokkama micro dokkaɗa koko mama en dokketeno saabi Hamad Tengere Sile ñaɗu sampuso Ali Hamad Nayere hakkude ferloy ɓumɗo e Fouta so haalide heɗe so heɗama ne nane so nanama ne jaaɓe so jaɓama ne waɗe so waɗama kadi ne nafta ɗum noon perejo so bisimilla ma bandiraɓe ne keɗima jarama Seydou Ba ay ɓe mbi Pulaar wi so tawi a yaada e wandu feroyade ɓohe ngabbi gagnado jaafuɗa seeɗa jaafuɗa ala probléme ko yidde wiide bandiraɓe ɓe onon wonɓe ɗo ɓe jottoɗeɗo tan suuji ngoodi keɗen nen hagguillaji mon bandiraɓe kuccodiron enen foof min ñaagori on sibolla jooɗe ma enen ko bonne enen jooɗɗe bandiraɓe onon fof gaare jooɗɗe jooɗɗe kuccodiron kuccitoɗe jaalal leñol ko hoyrente noon saamino foti hoccede e hande kadi ma on keɗo ko ganduɗa ɗum ɗo koko naftal leñol ngol ɗum noon bisimilla ma perejo bandiraɓe ne keeɗi gañaɗo Samba Idi a jarama Seydou Ba a waɗi golle ma kadi no mbaɗɗa ni ko ɗum poɗɗa wadde sa waɗani ɗum kadi a yennatake sa waɗi ɗum noon peut-être taw wonko nafata a jarama yo Allah yoɓe nder moƴƴere ko adi foof mi salmini on mi salmini kadi bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe foof en calmini kadi sababuji baɗɗi ha ɗum ɗo dañaɗi nde tawno fulɓe ne mbiya mo yetta kala mo jettowo Allah alay saago o yetta sababu saabu ko saabu o yettintuma ha mbawa yettude Allah o wadde noon en jettat sababuji ɗi jettiren ɗum kadi Allah ne wawno wasde wadde ɗum ala fof ko mbawɗen hen kono so Allah waɗi ɗum hokki en yaajede ha arde ɗo hen e musidɗo men tedduɗo ɗum ɗo ko yettere Allah en jettirat ɗum Allah kadi kanko hoore makko eɗen jettanamo Allah saabu mboɗo heewi wiide neɗɗo kala ko aɗa waɗa e nder leñol ngol ya andu ko an tan waɗata kono mbaɗata koye inde leñol darotoɗa ko darde leñol kalata ko ɗemgal leñol wadde ya andu won ɓurɓe ma bangeji ɗi foof ene yeeso ma saabu leñol ne jogui anduɓe ne jogui alɗuɓe ne jogui lamɓe wadde saɗa golla sa yi hande oɗo Abdoul Salam enen fo en gariɗo addi ɗen ɗo ko golle makko moƴƴe saabu sinno ko golle bonɗe o waɗanno mawɓe helifaɓe nin ɗo wawɓe jibindemo ko onon ji wona montage ɓeɗo babiraɓe wonɓe ɗo ɓe tan kaali message mo jiɗɗen haalde o saabu ko babiraɓe ɓolɓe goni ɗo aduna noon so tawi ene moƴƴa ko ala e sago tatiji tati ɗiɗi ndenda kaw Mamadou Lo wi mi duwanimamo yo Allah hokkumo cellal o wi kaaƴane tati so tawi ɗe memodirta e leñol yen paam ngol leñol ɓamtare mum weeɓani kanko Mamadou Lo haalat min kalami koye ɗemgal makko o wi tatiji ɗi leñol ko ma jogo lamɓe ma jogo gando jogo galo so ɓe tati ndendi ɓe jaaɓi jiiɓodirde ɓe jaaɓi rendodirde ɓe kamɓe goni kaaƴane tati
kaaƴane tati cagginteɗe ɗe mi anda soɗon gandi katane tati holko pirti e pular mbiɗa andi oɗon gandi kaaƴane tati kaaƴe tati wonko ɗe pirti mawɓe en ɗo eɓe gandi ko kalami ko wadde noon ɗeɗo kaaƴe tati soɗe mbatti memodirde en gandi en jii ɓamtare ko erade enen sukaɓeɓe ballodiren e mawɓe ɓe woto jaɓen koɓe mbaɗi ko tenktima wonde ɗeɗo leyɗele tenkima wonde ɗeɗo leyɗele ɓe lewini en laabi sen gari ɗon poɗɗen rewde ɗum ko message kala suka ene foti tinnade par ce que mboɗo e sonuji kewɗi ɗo hande mbawa wurde jinnaɓe munen wona ɗum won temo ɗum ko message tan enen jogui on conséquence donc mbatten hakkillaji e jinnaɓe men ɓe paamen wonko ɓe lewi ɗo wonko ɓe aawi e nder ndiɗo leydi kamɓe puɗi ɗo associatif kamɓe ndendini ɗo hayso neɗɗo maayi allah e maɓe jogade jurum ɓe ndendini diwan foof ɓe mbaɗi pelle e keesuji so neɗɗo maayi woto weddede e duppede ɓe mbi oɗo koye amen jeeya hayso ko maayɗo koye amen jeeya en jiiɓe gurɗen ɗo e munen ɓe no mbayi kamɓe ene waɗi ɗo nokkuji to neɗɗo duppete ene noon en ngala ɗum taw wadde noon en duwonto kamɓe babiraɓe surtout onon arɓe ɗo ɓe yo allah junnu balɗe mon moƴƴina battande moɗon no pulaar wiyata ni yo duuso ɓooye katante leñol no wi duusowo ndeke ne anda kanko ko ruttoto wadde ko mawɗo atto yaade cukalel jaafo ɗum jaafo ɗum eyyi e tengtinde seeɗa kalanmi ɗo koye inde mi wawi wiide ko inde leñol saabu mi wattaki wutte leñol min mboɗo wat noon hakke ko mbawmi ko kono Abdoul Salam min jiida enɗam min jiida asko min jiida diwan wondemo julɗo nde min jiidi ko wondemo pullo nde ɗe tati min jiidi mboɗo sikki enen fof en jiidi ɗam enɗam wadde firti ko sen gandu yen gandu enen hakkude men en potani habde eɗen jiidi enɗemeje tati kala ko neɗɗo jiida e neɗɗo omo jiide e neɗɗo o enɗemeje ɗeɗo tati ƴeewe tan mone mon foof mo ganduɗa emo anda wadde seɗen kalda ƴeewen no kaldirten seɗen jewta ƴeewen no jewtirɗen ganden ko en enɗam gotam wadde Abdoul Salam ko neɗɗo mo gandudirmi e nder weeyoji ɗi duuɓi jeeɗiɗi walla jeetati walla jeegom ɗi min meeɗa yiidude min meeɗa jordade kono noon nde wonno yimɓe so mbakkodima sawru so oto bange mum o ɓocci ngol losol ngol min ndendi ko losol wakkade kanko ko bakkiɗo min gara mi ƴeewa yimɓe woɓɓe waɓe no monen gara ketta bange min ƴeewa rondade kanko de koye duusoɓe o jeeya ko suka baɗɗo fayida ko heddi so neɗɗo haala tan omo haala hen goɗɗum ko welata neɗɗo o omo haala kadi ko mettata neɗɗo o wasa ɓe mbasa rendude yiyande kono neɗɗo sene haala tan yo ñaago Allah yo hawre e weluye Allah so hawre e weluye Allah moƴƴi tawti so welani neɗɗo o ko noon Allah hoddiri wona an waɗi ɗum fuɗɗaki e ma aduɓe a joddima e woɓɓe joddima e bamma en wawɓe jiɗi goppi haaji mum activité mum gari ne jooɗi ne kuccitema onon yo Allah yuɓon ndegal golle si arɓe kamɓe ne waɗeta ɗum so paruyi maɓe gasaen yewtere woɗɗe haalde minen ɗiga komin ɓurano haalde saabu komin dokkama tan min cuusa wadde jabde e nder rendo yimɓe haala ko welɗum noon jarama sidi so joni dokken konngol ko Hamidou Diaw kanko ne wada ko hokki en hen seeɗa sen gummima ɗon noon payane KGS gati eɗen gandi leñol ngol wona haare politique tan ko haare pinal ko haare gandal ko haare politique kadi alay sago publicité ji baɗeteɗi e rendogu ɗi ko faati e maadi ko faati e jeyguji eɗen gandi ɗum kay men woni kay fulɓe tawa alay sago ɗum jeeya e meɗen woto mbiyen waɓe ene mbaɗa enen mbatta ɗum noon Allah hokki en martaba wondude yimɓe yaaruɓe oɗon fannu alay sago kala ne mbaɗɗen jewte baaɗe comme ni dokkemɓe kañumen fodde muɗumen eɗen jogui ɗo kadi musidɗo meɗen gummiɗo to leyɗele dowla États-Unis wiyeteɗo monsieur Ba kankone mo rokki konngol wonko Bal monsieur Bal wonto yaari kankone o haalan bandiraɓe ha ɓuura famde gati mi kanko ɓuuri laaɓe ɗum noon joni o ko Hamidou Diaw mawɗo gorko jawɗolle ɓuran so waymoro belaji alfukay mamoudou dembo yari haara ɓe kartaji baɗɗiji ɓe lewe ɗiɗaɗi condi tugude ɓulon kaaji haɗo dariɗa ɗo kala ɗo jottiruɗa ɗo jogui gueɗal ngal noon dawruɗa hen koto galle bama to
nde tawno sippete ko kosam nayyi sippete ko kosam beyi sippete ko kosam baali kono barke koko muyinte sippetaki ɓe dawanade ene gilata kala baama to so tawi a dañi ɗo gueɗal ngal woni himɓe jii ko gonɗa France ko gueɗal ngal dañangal gila galle bama ɗiɗi mono hodiri galle bamum ni ko noon hoɗoroy to oɗo ñalawma hannde noon e ko yiɗi ma eɓe garta fof ko bayeji ɓuuri oɗo gorko pullo Abdoul Salam Ba darde makko e golle makko e katantagal makko e cuusal makko e ballal makko e bawal makko e leñol he Allah addimo ɗo kadi joggude makko ɗum jiɗi andudirde makko ko min gandi hannde ko gonga ɗum noon bisimilla ma gorko Diaw bandiraɓe ne keɗima jarama bandiraɓe on calminama moni kala inde muɗum e yettode muɗum kadi min beltima no feewi garal moɗon ɗo henna kadi amin jetta on amin jafno on kadi mataw ko min dokkama konngol tan min cuusa wasde haalde kono kam ko haala ko tan ene yona saabu musidɗo dendinɗo en ɗo gonɗo sababu ha mbawɗen ɗo hawridde woni Abdoul Salam Ba jaalal leñol gorko mo wallini kadi hewɓe tawa enen gandimo tawa meeɗamo yiide sa nani inde nde tan cikkata ko neɗɗal manggal kono noon ko yettere Allah ko barke o en duunomon kadi nde Allah hokkatamo balɗe juɗɗe jaaruɗe e cellal timmugal eyyi ko wiide tan leñol ngol foof ene foti ñambude hono no Abdoul Salam Ba en mbaɗata ni saabu fulɓe ne mbiya so tawi a yi hunde tan andu won hunde e nde won noon o woni koye lawol moƴƴol eywa rendo ngo foof yiimo e ɗum yiɗimo kadi e ɗum weltere momo e ɗum ha Allah ittimo toon addimo ga nden ko haalaji makko tan taccanno maaje ɗe eɗen gara e nokkuji kewɗi hande alhamdulillah en ga en enen kadi mbaweten tan ko rendude e makko e andindemo kadi wonde ko waɗata ko yo faam ko e lawol moƴƴol ɗum noon min mbawa junnade no fewi ko wi tan rendo ngo yettinde no moƴƴi saabu leñol ene sohli hono Abdoul Salam Ba en ene sohli hono Abdoul Salam Ba en ko yimɓe dariɓe kadi ko sukaɓe koye taralla so tawi ballitama ha pandal ɗe jettima leñol ngol foof ma yiitu hen koye muɗumen ɗum noon on jarama ɗum noon a jarama Seydi Diaw enen dokka konngol tan baɗɗo sababu ha garɗen ɗo en ndenden ɗo en hannde o woni Saydou Ba sal oɗo hannde ko kanko waɗi sababu ha keɓɗen sal o en donkuni heɓde sal ko ɗo keɓɗen kadi ko kanko saabi ɗum noon dokkemo konngol kankone o haalde e bandiraɓe nane en kalin ɗum joni o ari hamoni bisimilla ma noon Soydou bisimilla ma Soydou e ɗum ɗo bettani yimɓe ɓe sabi gonagal ma ɗo waɗedema ɗo délégué a waɗiraka ɗo aɗa fiya banda en ɓe a waɗiraka ɗo kadi aɗa haɗiɓe ɗo hunde neɗɗo foof mbiyowo mbimi nannoɗo fof tawi ene jogui ɗo haaju walla wonko yiɗi ɗo so tawi woni yettimama walla konngol mi yettimama a darima pewnuɗo haaju o tuggude koye dartowo ɗo lelde ha e dartowo ɗo suudu ha e dartowo ɗo sal ha e dartowo ɗo hunde kala neɗɗo ari ɗo fof he haaju muɗum fewani toon banggue tawata ko yiyanima darde ma ɗo e ɓande en ɓeɗe teski ɗum leñol ngol ne teski ɗum ballal ma hen e bawal ma e baɗal ma bandiraɓe fof teski ɗum Seydi Ba ɗum noon min ñagoto ko yo Allah jonnu gurdam ɗam moƴƴina battane ɗe sago guiɗo e sago gaña Allah hokkuma sago hoore ma yo taw ko hoore ma e sukaɓe ma tampanta saabi hay goto a lertani ɗo so wona mo balluɗa e fo he ɗum noon bisimilla ma so tawi ɗum ɓenni kadi debbo gendi aada en cosaan mataw so wiyama noon pulago o foof ne andi hay so tawi ko ɗon tan hanna woni Bari Diary Goudia debbo pullo mo mbiyanmi bulal belal Baba Jam yene to Maliki Diadji Bungue Ñakiri debbo pitto timmuɗo o debbo mo ganduɗa dari ko darde worɓe debbo mo ganduɗa waɗi koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani ɗum noon so tawi on debbo pullo darima ɗo kadi darnimo ɗo ko sababude hande Abdoul Salam Ba oɗon gandi wiyete ko kodde mandu fe kosam ma ɗum ka irta tan jarat ɗum noon debbo gendi aada cosaan tarde ma e golle ma e balle ma gila ñande Abdoul Salam naati wuro ngo kala ɓi pullo gonɗo ɗo heddoto ko keɓɗo arde walla mo heɓani arde kono goto fof nani dillere ma e darde ma e gollal ma e ballal ma ɗum noon min ñagoto ko yo Allah junnu ko gonɗa e dow ko kadi yo Allah wallu wallitira cellal ɗum noon bisimilla ma mi salmini on famille gonɗo ɗo famille am gonɗo ɗo fof mi salmini ɗum mi salmini renndo ngo kala onon arɓe ɗo ɓe fof min beltima e gueɗe moɗon min beltima e gueɗe moɗon onon arɓe ɗo ene ɓe fof eyyi min beltima
vraiment min beltima par ce que gila Abdoul Salam Ba ari ɗo e leydi he ko debbo pullo moƴƴo tedduɗo biyeteɗo Diary Goudia kala ko kewi ɗo e leydi he ko kanko tintintami Diary wona hande tan min gandodiri duuɓi hamin gandodiri ko neɗɗo daraniɗo kadi affaire pulago eyyi ko neɗɗo daraniɗo affaire pulago kanko haalnimi Abdoul Salam ari ɗo oyi kam joni aɓe jiiɗi sal mbimi sal ko enen jeeyi enen fof jeeyi ko famille goto woni ɗo enen jiidi umma e baba enen jiidi umma e baba ko woni ɗo ko fof enen jiidi umma e baba ɗum noon ko weltare tan min mbi sal nan ɗo ko enen jeeyi woni koye juuɗe moon no jiiɗiri ɗum fof so jamma so ñalawma jiiɗi ɗum fof ko noon eyyi kadi min belti e garal Abdoul Salam Ba min ɓooyi yebde vidéo ji ma par ce que somin jii vidéo ji ma hayso koye WhatsApp ma min ganda holto audio o to foti jofde min keɗo ko weltare mawde a waɗi darde ma min jejjitani ma jamma e ñalawma darde ma toon e darde ma ɗo fof ɗum noon min mbawa tan ko weltade sa ari ɗo aɗa arde ko way hen no Diary Goudia Bari en aɗa arde Boubou Yaro Malal hay mo yani nani o woni gorko bambaɗo moƴƴo tedduɗo ene ɗo jooɗi e kawam Samba Kuyat onnen kadi ko neɗɗo daraniɗo affaire pulago e o waɗa Amadou Tidiane Dia nde kalanmi ɗum mbimi mbaɗen feere mbaɗen programme pour beele eɓe gara ɗo o welti hen no fewi suudu won noon ɗo fof yettima ɗo ɗum noon garal mon ɗo min mbawat tan ko weltade way kono komin naatɓe aljanna hande ni min beltima min mbi bisimilla mom onon fof ko enen fof jiidima e baba min beltima e garal moɗon ɗo henna min beltima hen en ñaagui tan yo Allah nawru ɗum yeeso Amadou Tidiane min ñaagui ya juut balɗe kadi ko gonɗa ko caggal ma tan min keedi ko caggal ma min keedi jamma e ñalawma hay soko Sénégal gonɗa ene wayno ko enen gondi ɗo ni ɗum noon min beltima min calmini Boubou Yaro Malal bambaɗo tedduɗo o e Diary Goudia Bari ko yimɓe andaɓe goni ɗo henna kala kone daraneɗo affaire pulago aɓe tawa ɗum noon en calmini famille o foof ko weltare tan onon sukaɓe e mawɓe foof garɗo ɗo foof en beltima eyyi ɗum noon calminama eyyi on jarama a jarama Seydou Ba ɗum noon min calmini min juurima joni joni o mi yidde mi faam noon kadi seeɗa ɗo micro joguimi ɗo ɗi wona min tan fonno wonde ɗo henna pour nomi liggudade kay Diary Bari hamon caggalam joni noon o tinani ko mbaɗanmi ɗo ho alay saago mo rokkamo konngol ete ɗo o wawa wiide ala o wawa salade alay saago o jagga konngol ngol o salmodira e moon o bismuno en kadi rewɓe meɗen arɓiɗoɓe wonɓe o andi ɗo taw en ganda wonɓe o andi holno gardi ɗo taw enen eɗen ganda ɗum noon joni to kalami ɗo ala ko andi hen ala komin kaldi hen hammono muggini caggalam guinnari alay bismidere moɗon ɗum noon Diary bisimilla ma eywa ɗum noon bandiraɓe bisimilla moɗon kadi ɗum ɗo ko hunde hoyno tonode guila hanki so wama debbo ɓirɗi aada e cosaan e debbo kumo gontuɗo naaba fulago ne waɗɗo dow keesi muɗum so wiyama ɗi bandiraɓe fof ɗe ɓamɗo ɗum noon bari Diary Goudia debbo gelɗi aada e cosaan woni debbo guulaɗo golal baba jaam yene to Malick Diagne bungue jaguiri debbo pullo katante dariɗo dadiɗo daraniɗo leñol ngol debbo pullo mo happani heppani haɓani woppani sababude leñol muɗum ɗum noon Seydi Bari bandiraɓe ne keɗima ewa ɗum ɗo kadi kala teddugal ngal dañƴa e martaba mo dañƴa e bawla mo dañƴa ɗum ka ɗum ɗum guila hanki tawa ha garani ina woori guila hanki ha Bakel Sare Demba ha ɗo e leydi France ɗum ɗon bisimilla ma Seydi Bari bandiraɓe ne keɗima eyyi ko noon bandiraɓe on calminama min hayso mi haalani ni jarani ko mbiɗa haala won ɗon fulɓe so goto haali tan wayi kono foof haali ni mataw ko wajibi tan mi manti on mi mani on onon arɓe ɗo ɓe foof to gummi ɗon to no woɗɗi noddago ngo weeɓani kono ɗum ɗon foof ko pulagu jari ɗum kadi ne ko jaalal leñol bandiraɓe men gorko tedduɗo vraiment saabi ɗum oɗon gandi min Bari Diary Goudia ko garmi ɗo e leydi France e ñalngu mo gonɗen ɗo ɓiɗɗo pullo nodduɗo foof min notimama ɓiɗɗo pullo kala foof to mbawɗa won e to mbawɗa wonir so tawi a yawani kam sa noddi kam tan mi nototoma somi notimama kadi kono doolam potiri notortomami won ɗon min mi yiyani ko foti no pulagu mi yiyani kadi ko ɓuuri pulagu
en manti en mani kisal golle si Mamoudou Sy KGS jeewo tereji mo ganduɗa kadi bandiraɗo gorko tedduɗo kadi cuɓiɗo kam min Bari Diary Goudia pour kadi mi daro hen mi darɗo hen ko fate galleji ɗi e tereji ɗi en manti en mani Abdoulaye Sarr machallah kadi bandiraɗo gorko tedduɗo kañum woni jatigi jaalal leñol ɗo e leydi meɗen leydi France eɗen gandi bandiraɗo gorko goɗɗo kadi to wonno to kadi ko kañum woni toon jatigi min jinmi wiide tan ko leñol ko ma tinnotiɗo jogo fandare cukalel ena mi mbi gandal ko meseral cukalel na hocca mawɗo na hocca rendo pulagu wongo ɗo e leydi France chapeau moɗon kala min nde noddumi on oɗon kam noto nde noddumi foof on nototo kam par ce que min ko la plupart mbaɗanmi ko jeeygal mbaɗanmi tan ko jeeygal pulagu kala ne jiiɗon vidéo am tan ko pulagu ne yiɗi rentu ɓiɗɗo pullo no ara e leydi he ko ɗum tan mbaɗanmi ɗum noon oɗon gandi ngal ɗon ngal gueɗal ngal mbaɗan ɗon kam ko Allah tan jogui jobdi mon par ce que min mi fotani noon ko min vraiment ko min ndewaton ñamade ko min pulagu mi rewani on ñamade jaalal leñol noon golle mum on jii balle muɗum on jii darde mum on jii sippiroji muɗum on jii vraiment on jii hanki wonnoɗo ko Tidiane An en Murtuɗo Diop en Yero Doro Diallo en hande ko cukalel biyetegel jaalal leñol Abdoul Salam Ba pulagu manten manen dariɓe ɓe guila eɓe guuri guila eɓe mbawi guila eɓe mbawi darade guila eɓe jogui coftal par ce que eɗen gandi hande jaalal leñol ko watta ɗo ko sonno koye leñol gongol wonno tan no daɗoyi tan no yawtiɗo eɗen kewi wiide noon kala ko goto e men nangui tan mbiyen ko bolle puyɗe mbiyen yahata mbiyen ɓe darani ko kiraɗe mumen darani ko bottaje mumen ko noon tan mbiyeten toujours par ce que min miɗo nana ɗum min Bari Diary Goudia ɗum noon en poti yewtude ngal ɗon ngal daawal so neɗɗo darima dadima daranima leñol ɓiɓɓe fulɓe ballen ɗum tongten ɗum ƴelliten ɗum haade immade e oɗo aduna par ce que hande yimɓe min jiimi ko ɓuuri yidde ko mayɗo so en jii hande Tidiane An yo Allah yurmo yaafo hande ɓuuri yeeɓede hande ɓuuri wonde ɓerɗe men hande ɓuuri hettede alors que oɗo guurɗo hande mo jiyoton mo kuccitton jogoɗe e muɗum coftal jogoɗon e muɗum vraiment weltade jogoɗon e muɗum fandare mawde ngam wawa ɓeydude ngam kadi goɗɗo jokka saabu hande on jii yimɓe hewɓe natti hankadinam darade e pulagu he min mbiɗon ɗo dari janggo mi woppat holi ƴettowo holi dontoɗo ɗo larogal holi baɗowo ɗo casunuji waɗa kotone ɓakke holi nanowo ɗo ko nananmi ko Kadja Dia en nan ɗo machallah jooɗi Kadija Cofel en kono kala ƴeftuɗo hen seeɗa woppat par ce que koko nanata ko muusi koko nanata ko metti ɗum noon bandiraɓe e musidɓe tedduɓe tinnoɗen e leñol he no feewi woten jawen hay goto goto fof gokken ɗum place muɗum salamu aleykum on beltanama merci a jarama Seydi Bari a waɗi ko mbawɗa wadde ko gowɗa wadde joni joni noon en dokkandemo kono en dokkan konngol woni musidɗo men président men GS Mamoudou Sy kala baɗɗo ko waɗi ho foof o haalani hol darma holko waɗi ɗum noon Mamoudou Sy bisimilla ma e jum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ewa bandiraɓe on calminama on juurama on ñagama duwaw e yafuya on mbiyama kadi yo jaam e kisal duumigal immigal e Allah yo wone moon wona e ko taari mon foof eyyi en junnota ko no fewi nde tawno mo mbaɗanni jonde nde juuti kadi won arɓe ɗo ko ɓooyi won mawɓe arɓe ɗo ko ɓooyi no fewi ko yidde tan arde e gueɗe tati ko adi foof oɗo jeeyaɗo Allah kam en junnota koye makko par ce que adiɓe ɓe kaali ko kalanno kono ɓe mbi so neɗɗo tinima ha tintinima tin ɗum tintina ɗum a tini ɗum kanko ko ɗon tan kaɗan kanko jaalal leñol eywa ko wona ɗum ko KGS kisal golle si ko ɗum jinmi jubbande ɗon tan seeɗa min junnota ko hen kadi yidde haalani ɗon kadi minen hande min garani ɗo wadde sponsorisé oɗo jaalal leñol no koye amen o jeeya kono ko waddi ɗum en jetta ɗoɗo debbo ar kay oɗo debbo jeeya ganduɗa kañum woni cosani aada Diary Bari en jettamo no fewi no fewi no fewi holko tagui mi wiide en jettumo no fewi no fewi no fewi saabu ɗum ɗo kala ko waɗa ɗo kala ko wawi yaade ɗo ko sababu o ko kanko nde jaalal leñol wi naati leydi ndi haalde amen wi naati leydi ndi ko kanko miiji ngoɗo miijo wona jaalal leñol miiji ɗum ko kanko wi mbaɗen feere ndentinen ɓiɓɓe fulɓe ɓe
gandinen ɓe ari ɗo ɓe jiima yiɗɓe yiidema ɓe fof jiima taw wona mon fof ne ara to jatigue ma ne ara salmindema walla aɗa yaha ɗo aɗa yaha ɗo yoɓe gar to nokku goto ɓe jiima hono no garduɗen ni ko ɗum saabi ɗum waɗa kanko woni sababu o so nokku oɗo dañama kadi ɗo to gonɗen ko kanko woni sababu o minen min gandano hay goto e oɗo foye en jettimo no fewi kadi darde makko kadi wona ɗo tan fuɗɗi ko dariɗo guila aran ko adi joni eɗen jarno kadi Seydou Ba woni mo ganduɗa kadi ko on jokkodirɗen guila hanki taw hande arani ko kañum kadi walli en kadi ha mbawɗen hebde ngal ɗo boowal artude e jaalaleñol hakkude mum e KGS kisal golle si par ce que mbiɗa ko jaalaleñol kanko kala ɓiɗɗo fullo mooyi ene dilla ko kanko feere jokkodira e mum o haalda e mum o wallodira e mum ko gollata ko minen guila min puɗɗi gollodirde makko ha joni ko yeeso tan min jiimi jahata saabu kanko wonɗo heedani min ɗo heedani min woni hollon minen min mbatta sponsorisé neɗɗo walla publicité taw kanko hokkani min yamirore kala ɓiɗɗo pullo mbawɗo hollude produit min produit amen ko kanko wonata sababu kanko jaala leñol wonata sababu o kadi jaala leñol o woni sababu yimɓe coodi terrain ngaji e amen taw ɓe jiyani ɓe ganda toɗi keedi wonɓe ɗo ene dingiral ngal ene laaɓa ko kalami ko ɓe mbiɓaki tan ko jaala leñol haali minen ko wawi haalde foof amin jaɓa donc noon kanko darde makko e leñol ngol haɗani tan e ko waɗata ɗo ko kala ɓiɗɗo pullo moyi ndemowo gaynako gawowo o yi aɗa yiiɗi firtude o daroto o dardo e ma o walluma e ko jahata ko ɗum saabi jaala leñol koye nder KGS jeeya koye nder kisal golle si o jeeya e arde toɓɓe ɗiɗi battiniɗe tan mbasen ƴettude temps o no fewi eɗen gandi hande enen leydi men to ne heewi caɗele terrain ngaji kala gonɗo ɗo ne jogui caɗele terrain soit a dañi walla miñe walla mawni aɗa wawi sodde terrain hande jaaha ha puɗɗoɗa wiide aɗa maaha goɗɗo ara wiya ko kañum jeeyi terrain o walla cooda terrain donc ka hebde kayitaji ɗi walla totta haalis ma nelda haalis ma ya sodan terrain haalis o ñaame waɗa saaha ene wona e coodowo o so tawi terrain ma a funtama terrain o heɓtama ene wona e ma holno wonirta e ma kala ɗaɗa sooda terrain ɗum wawi wonde e nder leydi Sénégal ko adi nde aɗa sooda wat feere ganda jeeyomo mbete kanko jeeyi ko yeeyanma ko ene woodi kayitaji ɗi koɗi goni so tawi kayitaji ɗi koɗi délibération wittoyte ko toon to wiyete mairie jaaha ƴeewa oɗo terrain mo jiɗa sodde mbete omo woodi jeeyowo kadi mbete kanko jeeyi ha joni neɗɗo ne wawi jeyde terrain jogo kayitaji yeyma taw a heɓani taw terrain holno wonirta min oɗo mboɗo wawi yeydema terrain taw kayitaji terrain ɗi komi mbaɗɗoɗi garante banque joni noon so tawi min mi yeyima terrain o mi yoɓani banque o haalis o terrain o ko watte saisir banque koko heɓtata ɗum so banque heɓti ɗum ko an pertata ɗum kadi ene waɗi to ɗaɓɓoy to daroyte ko adi nda aɗa sooda terrain o saabu mairie impôt et domaine noyno kadi cadastre urbanisme notaire ɓeɗo foof wonɗo keedi e banggue boowe ko adi nde aɗa sooda alay saago bitta ha ganda ko cotta ko ne laaɓi nde tawno enen eɗen gandi no keɓirten halisaji ɗi ɗo e ndiɗo leydi walla Europe weeɓani ɗum tagui noon kala ɗaɗa nanna haalis ma wittu ganda ɗo nandata oɗo haalis ene laaɓi walla laaɓani gueɗel gonguel ngel so tawi kadi ko terrain ngaji ɗi ganduɗa ko biyeteɗi ɗi baayi saɗa sooda ɗi il faut jaaha impôt et domaine ƴeewa ɗiɗo terrain ngaji ɗi jiiɗa sodde mbete ene goodi walla godani faami ɗum ɗon noon minen darde amen hande ko yidde kala ɓiɗɗo pullo walla ɓiɗɗo leydi Sénégal walla Mauritanie jiɗɗo walla ɓiɗɗo pullo to wawi wonde foof aɗa yiɗi sodde terrain kono aɗa huuli sodde hay sa sodani amen noddu min namdoɗa min ɗo jiɗɗa sodde ɗo holno woni minen mamin daran hen min bittanma hen hamin ganda ko jiɗɗa sodde ko ne laaɓi walla laaɓani ɗum ko kattantagal men minen jarliti dardoɗa ɗum e ɓiɓɓe fulɓe gueɗel gonguel sa soodi terrain a dañi hen caɗele kono a ala daraniɗoma to leydi men to wawde hebtude terrain ma walla jawdi ma noddu min somin mbawi darade hen mamin daro hen somin gandi oɗo terrain kadi ka basde ɗum mamin kalene ɗum noon kadi mamin kalene tati so tawi kadi ka coɗɗo terrain aɗa jogui caɗele kayitaji ma wona e amen coɗɗa aɗa jogui caɗele aɗa yiɗi wallede hen ɗum kadi minen e koye amen amin mbawi daranade hen amin jogui yimɓe amen ko ɗum tan dillata ɗum noon ko minen jarliti yidde wallodirde ɓiɓɓe fulɓe ɓe yimɓe wallodirde ɓiɓɓe Sénégal naɓe nde mbawata mon foof heewa nokku mum taw koye kisal taw koye ndenka ɗum ɗon woni ko ganduɗa jinnomi laɓinani on to banggue caɗele terrain ngaji ɗi ganduɗa hande eɗen keeɓa ɗum nder leydi men aɗa sooda terrain kadi taw ko yimɓe tato ndendi ɗum jiidu bimay baba hen goto
taw koɓe ronɓe terrain o hen goto wujjito yaha yeeya terrain o taw ɓe gondani mum on terrain kadi a heeɓi kayitaji kono a fandinani ɗum taw nde tawno ɓeeto eɓe mbawi firtude coggu ngo ɓayde ala seedantagal ɓen mone mabɓe foof foti hollude ɗerowol kollirowol min jaaɓi oɗo terrain yeeyi ɗum ko caɗele gonka terrain ngaji tan jinnomi addude hen seeɗa so tawi noon wona moon joguiɗo namdal e ɗeɗo ko kalɗo ko ene wawi jokkodirda men emin keet banggue pour wawde ɓeydade laɓɓinande on hen ɗo joni komi daɓɓikinide tan kono anji ñamde tamen so ɗum ɓenni minen amin jogui terrain ngaji ɗi ganduɗa ɗimin jiiɗi hollide on diwan Mbour amin jogui toon terrain ngaji diwan Thiés amin jogui toon terrain ngaji diwan Dakar amin jogui toon terrain ngaji amin ɓurɗi webde jarata ko 3 millions terrain ngaji amen kadi ene waɗi ɗi ganduɗa aɗa wawi yobrude 12 mois lebbi 12 amin jogui ɗi ganduɗa a yoɓat feccere heddinde joɓa ɗum e nder lebbi 6 ko ɗum woni ko jinnomi addande on kisal golle so min mbiyetemi ko Mamoudou Sy oɗo ko secrétaire général KGS ko oɗo jogui kala ko fate communication KGS woni ko Mantoula Zoli omo dari kadi wallude en kadi sukaɓe men jibinaɓe ɗo ɓe mon foof nde wawata wattude haqqille mum to leydi men he ɗum ko darde makko o wane kala ko yamira yo wat kayitaji kala coɗɗo so tawi ne foti hebde facture mum hayso ko salatu hayso ko secteur ɗo nelɗam foof o waɗanta facture ma ko kamɓe daari dadi balli min hen KGS noon so yeehi ha dowli oɗo bandiraɗo debbo bonani hen jaari goya o debbo cosani aada e jaalal leñol ɓeɗo ɓe bonani hen koɓe dariɓe hen darde nan jaalal leñol guila o fuɗɗi gollodade amen ha e ñalawma hande o meeɗani wiide min omo jogui caɗele o meeɗani wiide kadi mami ligguido e moon ko temps joɓoton kam meeɗa ko kanko yarliti omo wallira min saabu Allah e nulaɗum caɗele kewode joɓoɗo ɗe foof ma en gartu e majje ɗo e yeeso caggal nde heeɓi konngol caɗele ɗe foof o haalanta min ko woɗɓe tan noddata min mbiya ɗum de heeɓi jaalal ɗum ɗo de heeɓi jaalal eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh oɗon ɗacci hakke oɗon jalloɗo jaafo oɗo jiyaɗo Allah mi anda so ɗon gandimo ko katante ko kañum kadi koye mogoji dillata sikki ala won anduɓe mo ɗo wonɓe gandamo ɗo jigna debbo e sohna ba ko ɓi sohna ba kadi ko dariɗo no moƴƴi e faji kanko ko Amadou Ba wiyete Big Weltare min da so jeeɓi théâtre uño koye korke assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en jiiɗo jignaɗo men tedduɗo machallah naati dingiral ngal ɗum noon hankkadi mbawaten tan ko koppude micro o a jarama joni de hirde nde wonto hebno kono kadi wonto nde heeɓi nokku goɗɗo hirde nde wonto nde henno kono kadi wonto nde heeɓi nokku goɗɗo bisimilla ma joni o matam kanko mbi jogui micro tan kono ko gayi mawɗi joddiɗo gayi mawɗi kaldata ɗo hen karante leñol